Wi, al'ana hasahasal haqqu. Jooni de mana goonga yonti haaleede. Al'ana jooni hasahasal haqqu. Goonga de mana yonti mana haaleede. Ana min rawatu ko min woni ɗaɓɓirnooɗo an nafsiya ga hoore makko. Wa innahu no kanko Yusufu lamina sadiqina. Kanko de o jeyaa mana koye goongɗuɓe. O meeɗaani ɗaɓɓirde mana ko feewaani. Ko min de mana ɗaɓɓirnoo mana zina. Zalika ay ko jangtaano hon. Ya'lama mbela hawa annda kanko mana Aziz. Ko Yusuf mana waɗiri ndani. Ya'lama mbela ha Aziz annda. Anni no min lam akhunhu bil ghaybi. Min de mi janfaaki mo e galle makko e saha mana birnal makko. Ɗum no addani waɗde ndani. Sabu inna Allah no Allah la yahdil kaydal kha'inina. Allah de wona pewno, wona peeje mana janforooɓe. Allah fewnata mana peeje mana yimɓe janforooɓe. Ni woni on saha. Rewɓe mana ndendinaama, kaalanaama kaa ɗo haala. Ɓe njaabiima kaa ɗo haala. Ni woni kanko Yusufu, mana ummii e nder kaso he. O wayni mana ɓe wonduno e nder kaso he. E on saha o looti haw laaɓi, o ɓoorni mana comci makko, o yalti o ari, o noohi noddaandu mana laamɗo. E on saha, nden o ari mana kanko Yusuf. Koye warada mana are habaruuji, annahu no kanko Yusuf lamma dakhala alayhi, nde o naati e galle laamɗo he, sallama alayhi bil abrani, bil arabiyyati, o salmini mana laamɗo o, bil arabiyyati, ɗemngal mana arab. Fa qala al maliku, laamɗo o wi mo, ma hadha lisan, ngal ɗo ɗemngal ko ngal woni? Qala lisanu ammi Ismaila, o wi ngal ɗo ɗemngal, baabam tohooso ene wiyee Ismaila, on haalata ngal ɗo ɗemngal, mbiyeteengal mana arab. Summa da'ahu, e on saha o haalde e laamɗo o, bil abraniyati, e ɗemngal abraniya. Fa qala lahu, laamɗo o wi mo, ma hadha lisan, ngal ɗo ɗemngal kadi holko ngal woni? Fa qala hadha lisanu abai, o wi ngal ɗo woni ɗemngal mana jinnaaɓe am. Wa kana al maliku, laatinooma laamɗo o, yatakallamu, ene haalanno, bi 70 lisanan, 70 mana ɗemngal. Kono laamɗo o nanta ɗee ɗo ɗemɗe ɗiɗi, o nanta arab, o nanta abraniya. Wa kana kullama takallama bi lisanin ajabahu Yusuf, kanko laamɗo o, kala ɗemngal ngal o haali, Yusuf mana jaabo mo. Fa ta'ajjaba al maliku, laamɗo o mana haawa, min amrihi, e kabaaru makko, ma sihri sinnihi, wondude famɗude mana duuɓi makko. Li annahu iz zaka, sabu on saha kanko Yusuf omo yaara duuɓi mana 30. Duuɓi mana 30. E on saha wi, wa ma ubarri'u nafsiya, inna nafsa la ammaratun bi su'i, illa ma rahima rabbiya, inna rabbi ghafurun rahim. Wa ma ubarri'u nafsiya, inna nafsa la ammaratun bi su'i illa ma rahima rabbiya, inna rabbi ghafurun rahim. Wa qala al maliku utuni bihi astakhlisu li nafsi. Falamma kallamahu qala innaka al yawma ladayna makinun amin. Wa ma ubarri'u nafsiya, kanko Yusuf mana wi, min de mana mi hisnaani hooram, mi laɓɓinaani hooram e bannge mana pergite. Wa inna nafsa, ene fittaandu, la ammaratun, ene heewi mana ko yamirta mana joomum, bi su'i mana e bonande, illa ma rahima rabbi, so wonaa on mo Allah mana yurmi, so wonaa on mo Allah mana reeni. Inna rabbi, ene joomam, ghafurun rahim. Allah de mana o jurmotooɗo, mana jafrana mana bakkaat. Wa qala al maliku, laamɗo o wi mo, ituni bihi, ngaddane kam mana oɗo gorko, astakhlisu, mi heeroro, nafsi, mana hooram. Oɗo kay mana so tawi o ari, mana ko min gooto heerorto mo. Aj'aluhu khalisan li duna sharikin, fa ja'ahu rasul. On saha nelaaɗo laamɗo ari e makko. Qala, wi, ajib, mana nooro. Al maliku, mana laamɗo, fa qama, ummi kanko Yusufu, wa wadda'a, o wayni, ahlu sijni, yimɓe mana kaso, wa da'a lahum, mana o duwani ɓe, summa ightasala, o looti, wa labisa, o ɓoorni, siyaban hasana, comci mana moƴƴi, wa dakhala alayhi, o naati e galle laamɗo. Falamma kallamahu, nden o haalde e laamɗo, qala, on saha laamɗo wi mo, innaka, no aan, al yawma, hannde, ladayna, ɗo amen ɗo, makinun amin, aan de ɗo jogii mana place keɓindiiɗo, mana ɗo amen ɗo hannde. ذو مكانة وأمانة على أمرنا، فماذا ترى أن نفعل؟ Nden yalti maana kaso kanko Yusuf ari yeeso laamɗo. Ƴeewon sa laamɗo wi mo, mboɗo yiɗi maana nande sino koyɗol ngol e ɗemngal ma. To wona maana nelaaɗo. Ƴeewon sa kanko Yusufu, o haalani laamɗo on yiɗi maana koyɗol ngol. O wi maana koyɗol an laamɗo, ko njiiɗa maana caangol maana Nil Misra. Njiiɗa maana Nil Misra, caangol ngol maana ngol ɓeeɓi, haa ngol wonti maana bakkere. Njiiɗa nayi njalti heen, nayi pooƴi njalti heen, nayi jeeɗiɗi maana pooƴi, e nayi jeeɗiɗi maana payɗi, maana njalti heen. Pooƴi ɗi njaari maana payɗi ɗi, njiiɗa butaali jeeɗiɗi maana ketti, e butaali jeeɗiɗi maana joorɗi, joorɗi maana pilti, e dow maana ketti heen, woni ko njiiɗa an laamɗo. O wi aha, ko noon tigi njiirunoomi. O wi firo muɗum, duuɓi jeeɗiɗi maana garooji, ko duuɓi maana yaajeende wonata, duuɓi jeeɗiɗi maana goɗɗi, jowooji heen, ko duuɓi maana kokke maana wonata. Ɗum woni maana firo koyɗol ma. Ƴeewon sa laamɗo wi mo, jooni noon holno min mbaɗata? Duuɓi yaajeende ɗi so ngari, holno min mbaɗata heen? Mbela min mbaawa daɗde e duuɓi maana kokke ɗi. Ƴeewon sahaa. On sahaa kanko Yusuf maana wi, ij'alni, waɗam. Qala ij'alni ala khaza'ini al-ardi, inni hafizun alim. Qala wi kanko Yusuf, ij'alni, waɗam an laamɗo, ala khaza'ini al-ardi, e mangisinaaji leydi. Heetinam maana e mangisinaaji maana leydi ɗi. Inni no min, hafizun, mboɗo waawi reende, e alimun, mboɗo anndi no reenirte. Allah wi wa kadhalik, hono ndaani. Wa kadhalik, hono ndaani de, kama, wa kadhalik, hono ndaani, o wi ka an'amna alayhi bil khilasi min as-sijni. Hono min neemini e dow maana Yuusuf, min njaltini mo maana e bannge maana kaso. Kadhalika, hono noon, makkanna, min kiimni Yuusuf, maana Yuusufa, fil ardi, e leydi maana Misra. Yatabawwa'u minha, yatabawwa'u minha, mo jippoo heen. Haysu yasha'u, kala ɗo haaji e galle laamɗo, omo yaha heen kanko maana Yuusufa, ko aldaa maana e ɓittineede. Ko aldaa maana e ɓittineede, yatabawwa'u maana omo yaha, minha, e galle he, haysu yasha'u, kala no yiɗiri, kala maana no haaji, ko aldaa maana e ɓittineede. Allah wi, nusibu, hamin kemna, bi rahmatina, yurmeende amin, hamin ndokka yurmeende amin, man nasha'u, on mo min kaaji, kono wala nudi'u, min njeeɓotaa, ajral muhsinina, njoɓdi maana moƴƴi, maana golle, wala ajrul akhira, baraaji maana laakhara, khayrun, maana ene ɓuri moƴƴude baraaji maana aduna, lilladhina, wonande ɓeen, amanu, gomɗinɓe Allah, wa kanu, ɓe laatiima, yattaquna, maana ɓe kuli Allah, ɓee ɗon de maana hulɓe Allah, gomɗinɓe Allah, maana kuli Allah, ɓeen de baraaji laakhara, maana ɓuri moƴƴande ɓe e neemaaji maana aduna. وجاء إخوة يوسف، وجاء إخوة يوسف دخلوا عليه فعرفهم وهم له منكرون. فلما جهزهم بجهازهم قال ائتوني بأخ لكم من أبيكم ألا ترون أني أوفي الكيل وأنا خير المنزلين. فإن لم تأتوني به فلا كيل لكم عندي ولا تقربون. قالوا سنراود عنه أباه وإنا لفاعلون. Yo sa nden Yuusufa, laamɗo o heetini mo e mangisinaaji maana leydi ndi. Kala ko yowi he bannge ñaamo, o heetinaama heen kanko Yuusufa. O yamiri maana nokkuuji maana mawɗi yo mahe. Nokkuuji mawɗi yo mahe. Yo sa gese ndeme haa keewa, so tawi maana remaama. Kala maana ko soña, waɗe e nder maana ɗin nokkuuji. Ene maana waasa maana bonde. Yo sa, so kitaale kokke ɗe maana ngari, ɓe nduttoyi koye moftuno ko, maana ɓe ñaama heen. Wa jaa ikhwatu Yusufa, nden on sa duuɓi maana kokke maana ngari, duuɓi maana amoɗi maana ɓenni, duuɓi maana kokke maana ngari. Denndaangal gure gonno e saraaji maana Misra, ñaami ko jogino haa laaɓi, mbatti yaade maana jiggoore, ɓe mbatti arde e nder maana Misra, aɓe jiggo maana e nder Misra. On sa wa jaa ari ikhwatu Yusufa, musidɓe Yusuf ɓe maana ngari, maana jiggoore, fa dakhalu alayhi, ɓe naati maana e nokku ɗo Yusuf maana woni ɗo, nden Yusuf maana yiiɓe, Fa'arafa maana heɓtindi ɓe. Kono hum lahu munkiruna, kamɓe de ɓe payi maana Yuusufa, ɓe nganndaani ko Yuusuf maana woni ɗon. Kono Yuusuf de maana annditiiɓe, kamɓe maana 12, walla kamɓe 11 musidɓe maana bammakko en, ko annditiiɓe, kono kamɓe nganndiraani mo. E on sahaa, kanko maana laamɗo o, ndeen maana ɓeen ngari, maana o annditiiɓe, o yamiri ɓeen yo njippine, ɓeen maana njippina, maana yamiri ɓeen maana yo teddine, ɓeen maana teddina, o wiyani ɓeen maana holi onon? Qaalu min bilaadi Kan'aana, minen de min njeyaa ko e leydi, walla wuro ne wiyee Kan'aana, wa abuuna Yaaquuba, baabi amen wiyetee ko Yaaquuba, nabiyullahi, annabi Allah. Qaala, wi kanko maana Yuusufa, wa lahu awlaadun ghayrakum, mbela baamon Yaaquuba ene jogii maana ɓiɓɓe ko jiidaa e mooɗon? Qaalu na'am, ɓe mbii, ahaa kay, omo jogii. Kunna, min laatinoo, isna asara, ko 12 maana min ngonnoo. Wa dhahaba asgharuna, miñi amen o noon yehiino. Maana a faami? Miñi amen o maana yehiino maana e ladde. Wa kana ahabbana ilayhi, on de baabi amen ɓurno maana yiɗde. O yehiino maana e ladde, e on sahaa o maayi toon. Kono omo jogii miñi ko gooto, ene wiyee Bunyamin. Baabi amen nen nanngi on musidɗo, ene muññitoroo maana kabaaru maana miñi amen, maana biyeteeɗo Yuusuf. Taw ɓe nganndaa ko Yuusuf ɓe kaalda. Nde woni on sahaa, walamma jahhazahum, ndeen o ɓetanii ɓe, bi jahazihim, dimle maɓɓe. Ndeen o ɓetanii ɓe dimle maɓɓe haa timmi. Qaala, wi kanko maana Yuusuf, so tawii on njehii, i'tuuni, ngaddanee kam, bi akhin lakum, e musidɗo mon mo mbiiɗon o. Haali maana mbiiɗo oɗon njogii musidɗo mon gooto nen toon. So tawii on njehii, so oɗon ngara gonngol, ngaddanee mo. Mi annda ko kaalɗon ko, ko goonga walla wonaa goonga. I'tuuni, ngaddanee kam, bi akhin lakum min abiikum, musidɗo mon mo njiiɗon baaba o, biyeteeɗo Bunyamin, so oɗon ngarta laawol gonngol, maana ngaddanee mo. Alaa tarawna, mbela on njiyaani, annii no min uufil kayla, min de maana mboɗo timmin maana ɓitirɗe am, wa ana no min khayrul munziliina, min ɓuri moƴƴude kala maana jippinooɓe. Kono so tawii on njehii, on ngartii, fa in lam ta'tuuni bihi, so on ngaddoraani mo, falaa kayla lakum indii, hay huunde mi yeeyataa on e bannge maana ñaamdu. E walaa taqrabuuni, so on ngaddoraani mo, walaa taqrabuuni, maana woto ɓalloɗee kam. Qaalu, mbii kamɓe mawniraaɓe, sanuraawidu, hamin payi ɗaɓɓirde, anhu, ga makko, abaahu, baaba makko. So tawii min kootii de min njiɗi artoya, ma min ɗaɓɓir baabi amen. So baaba o maana jaɓi, e on sahaa maana min ngadda mo, wa innaa, minen, la faa'iluuna, ma min gollu ko mbiiɗaa ɗo. Wa qaala li fityatihi, kanko maana Yuusuf o wiyani golla e makko, ij'aluu, mbaɗee, bidaa'atahum, maana kaalisaaji maɓɓe ɗi ɓe ngaddunoo ɗi, maana mbattee ɗum, fii rihaalihim, e nder maana dimle he, la'allahum, mbela jo, ya'rifuunahaa, ɓe nganndirta maana a faami kaalisaaji ɗi, idaa nqalabuu, so tawii ɓe nduttiima, ilaa ahlihim, fewde maana e koreeji maɓɓe, la'allahum, mbela jo, yarji'uuna, ɓe mbaawa ruttaade laawol gonngol. فلما رجعوا إلى أبيهم قالوا يا أبانا منع منا الكيل فأرسل معنا أخانا نكتل وإنا له لحافظون. قال هل آمنكم عليه إلا كما أمنتكم على أخيه من قبل فالله خير حفظا وهو أرحم الراحمين. ولما رجعوا، walla فلما رجعوا إلى أبيهم, nden maana ɓe ngarti e baaba maɓɓe, قالوا, mbii, يا أبانا, eey ma baabi amen, منع منا الكيل, minen de min kaɗaama to bannge alhaali dimle, walla min kaɗaama to bannge maana ɓetu. Laamɗo Misra maana wii min, ñande wonde so tawii amin ngarta, so tawii min ngaddoraani musidɗo amen o, o yeeyataa min bannge maana ñaamdu. فأرسل, nel, معنا, musidɗo amen, معنا, yaada e amen, أخانا, musidɗo amen o. نكتل, on sahaa min ɓetana mo maana dimngal. وإنا, minen, له, wonande mo, لحافظون, ma min ndeen mo kanko Bunyamin. E on sahaa ndeen min mbiindaani, قال, maana Yaaquuba wii, هل آمنكم عليه, mbela mi hooloto on maana e dow makko, إلا, so wonaa, كما أمنتكم, hono no koolirnoomi on, على أخيه, musidɗo makko maana Yuusufa, من قبل, maana ko adii. Mbela oɗon mi hooloto on maana e dow makko, so wonaa no koolirnoomi on e dow maana musidɗo makko maana Yuusuf maana ko adii. On njaadiino e Yuusuf, kono on maana on ngartiraani. Kono فالله, Allah, خير حفظا, Allah de maana ɓuri moƴƴude maana ndeenka, وهو, Allah, أرحم الراحمين, Allah ɓuri waawde yurmaade kala maana jurmoto. ولما فتحوا متاعهم وجدوا بضاعتهم ردت إليهم قالوا يا أبانا ما نبغي هذه بضاعتنا ردت إلينا ونمير أهلنا ونحفظ أخانا ونزداد كيل بعير ذلك كيل يسير.